Onon yiɗɓe goonga, saliiɓe fenaande. Onon teddinɓe mahondiral, sañjantooɓe ngootaagu. Paamen koy rentude yonti. Hannde o, en cariima jeeri, en caakiima waalo, en luurdiiɗo hakkunde ɗo. Hannde o, gine ngalaa, farameeji taƴi, labale ŋakki. Diil, hirke e keeci ndimaangu, taltali, nikiri, alkabeeje e jaaɓorɗi keddiima e miijo. Colli noon circi, ceri, tindinooɓe nuunɗuɓe kaali, basiiji njoggi, njoggiti, soko maa taw nanooɓe kuuɓi. Hannde o, rewo eggi, worgo ɓitti, ɓerɗe kuɓɓi, paaɗi, hakkillaaji ngarte hooram hooram. Hannde o, bonɓe feccooɓe, ustooɓe ɓe ɓeydaani, renndinooɓe ɓe maslaani, ɓe duñooɓe ɓe keɓɓitaaki mo kala e ɓe, e remi ngesa mum haa yaaji. Hannde o, kulol ne woodi soko tan gacce natti, hay barannooɗe ndeen pawnginta jooni. Hannde o, enɗam koko yeebaa, jokkondiral fof yowii tan kay ɗamaawu dañal. Aadaaji tabitaani, fodde alaa, hay rokkooɓe mbaɗataa e kaanɗe. Hannde o, jiiduɓe mbayi kono waalduɓe e suudu pini ndewi. Hannde o, ko neɗɗo haalan ma fof ne moggi ko ɓuri ɗum. Tawa wonaa noon reende sirlu alaa, ko wonde heewɓe ngontiino Pulaar wiirata, gite wuuga, ɓernde mbaroodi. Hannde o, naafigeeji e won faasigeeji pusii galleeji. Ɓe naata e galleeji seernaaɓe, tawa semmbini kosɗe mumen ko sarde e saakde yaakoraaɓe aduna. Ɓe naati e galleeji laamɓe tawa ne nguuri pusu e semtere, te ɗum woodi ne seeɗa. Hannde o, kaalɗo fof nodda heen Allah, tawa haaɗi kay ceɓe ɗemɗe, hey jala men janngo. Yoga e men ndeni juumondiral e taƴe enɗamaagu. Mi yiɗaa pina, mi yiɗaa tina. Hannde o, woto dañ ko mi dañaani, woto ɓuram hoodere, woto kala ɓuram foyre. So ronki ɗum, mi bonna nguru ma,